barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Hande noon ko jangindema ko ɗo henne ay alif ay ɗo ko bajorɗo ay ɗiɗe gueɗe ene nandi teskuya ma wona hen no moƴƴi ay banani ay tanani ay ɗo ko sa ayde ene nandi. Joni noon hande woni yidde men janginde ko oɗo woni aba a batata ɗo mbaɗen ni momten ngel ɗon seeɗa momten ngel ɗo momten ngel ɗo momten ngel ɗon eyi momten ngel. Joni gadden ko wojji wawa wonde hen ay ɗo se mbaɗi ni en keeɓi a ba ta sa woni a ba ta sa ay oɗo a ko goolimata ay oɗo ba ko ɗiɗi limata ay oɗo ta ko 400 limata. On jiide na on ji ay oɗo ha ko 500 limata on ji na on jiide. Joni noon ay 500 e 400 wona 900 ɗi tati hawra ay hawra 900 e tati on jiide ɗum ɗo jiɗmi jangini on hande ha pamon ɗum. Joni noon ɗo henne ko azzamanu wiyete on ji azzamanu ni windirte ngare masen azzamanu a azzamanu ay azzamanu de rokkata en ko 120 e jeenayi on jiide ɗum ɗo noon so sowama laabi 7 arta wonta 900 e tati on jiide. On saha ngara binda inde Allah wiyetede ay ay bi to ay sabitu nani on jiide sabi ɗo momten ɗo sabitu ɗo fuɗi on ɗo sabitu nani ngaren ƴetten sabitu o masen mo sa bi to ay oɗo alif o moni ay oɗo ba o moni ay oɗo ta o moni
ay oɗo ha o moni joni innira sabitu ga innira abatata daga noon koye karfeje ɗe ndewirta ko faate e bindol nawwolma e wadde hunde ha wona hunde joni noon oɗo azzamanu kanko woni laɗif latif nani ko temedere e nogas e jeenayi ko jiide joni noon sa faami ɗaɗi tan a faami azzamanu oɗo noon sowa laabi jeeɗiɗi holko woni laabi jeeɗiɗi ko goo ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗiɗi ɗum woni inde allahu inde allahu nde noon allahu nani ay allahu nani ay jeeɗiɗi aɗiɗi goo ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗiɗi karfeeje ɗo ko limoɗe wiya jeeɗiɗi ɗo noon ko jeeɗiɗi ɗo ko jeeɗiɗi joni noon wadde oɗo ko capanɗe jeegom e jeegom o sowe laabi joyi ay laabi joyi rokka en ay temet tati e capan tati o jiide wona inde arrahman o jii arrahman de ɗum ɗo so limama ɗo hawrata nden noon sa faami allahu laabi mum joyi rokkatma arrahman allahu oɗo laabi makko joyi rokkatma arrahman arrahman ne ko goo ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗiɗi ɗo ko jaltuɗo hawa laaɓi cer ɗo noon ko cuuɗiɗo mbiya goo ɗiɗi tati nayi joyi jeegom mbiya jeeɗiɗi wadde ko oɗo allahu laabi jeeɗiɗi so laabi joyi woni arrahman famide yo noon ƴeewon so tawi laaɓi gaccen ɗo henne garten kadi e alluwal gongal bisimillah joni taw en paami ngaren ɓalejo ƴetten ɓalejo allahu ko alif laam laam ay ha saɗir ɗum allahu ko capanɗe jeegom e jeegom cowaɗo ay laabi joyi rokka en temet tati e capan tati on jiide
wonta arrahman ay wonta arrahman on jiide wonta arrahman paami noon de wonta arrahman joni noon sa ƴetti oɗo allahu capanɗe jeegom e jeegom kanko woni oɗo alif oɗo alif oɗo alif ko nanƴa tati joni noon alif goɗɗo o woni ga goɗɗo o woni ɗo on saha noon ɗo henne waɗi ndani rendiniɓe jungo dañi joni alif o woni ɗo laam woni ɗo ha saƙiri woni ga inde allahu de woni ɗon alif nani laam nani ha saqiru wadde ɗum woni feƴowno mawnu ndu e joofuru ndendinta wona ha saqiru nduɗo ndendata on saha noon sa waɗi ni nduɗo waɗani nduɗone waɗani on saha noon jiyaɗo diidel ɗo diidel a heɓi goo ɗiɗi tati joni noon on saha noon jiya ko wayni e maɗamma ndani e maɗamma ndani ayi on saha ndani e on saha kadi ndani joni nduɗo feyɗe hendu andoni nduɗo feyɗe hendu andoni on saha noon didol ngol ɗo ko ɗo rewi ɗum saabi noon ngol rewi ɗo henne ngol ɗo ay woni ɗo henne wadde a faami ɗo woni 110 ɗum woni inde kaafi ay kaafi ko ni windirte ɗum woni ɗo ay 110 joni noon ɗo henno ko 5 wiye wadde inde allah kaafi nde ɗo ay kaafi ko inde allah ko 110 ayde sowe laabi ay 5 keɓen 500 e capanɗe 5 o jiide ɗum ɗo sowe laabi
tati kañum woni ɗo henne. Nden noon a faami a dañi kaafi cowaɗo laabi 5 wadde 555 laabi 3 rokkanma ko ɗum ɗo ujunere e 665 nani. Joni noon sa waɗi ɗo henne 1 2 3 4 5 6 7 8 ay 9. Joni noon wiye ɗum ɗo henne ko 492 ɗum ɗo 492 ɗone mbiya 357 ay wayde wo ɗum ɗo ɗone mbiya 816 ɗum ɗo jippine ay arta wonta ujunere e 665 ɗiɗo wadde ɗum ɗo henne 555 sa windi Allahu ko inde Allah, fattahu ko inde Allah ay ko inde Allah ay rokkuma 555 daga faami ndeɗo haatimere inni tan ko 1 2 3 4 5 6 7 kono woni hen ko inde Allahu fattahu laabi 3 sabi ko tati musallas wadde sa ili amde wi tan wi 452 mbatta hen 457 mbatta hen 116 so rendi rokka en ujunere e 665 ɗum noon woni ujunere e 665 ay mbiya fecce ay fecce ne foti laabi 3 darto ay 555 wonta Allahu fattahu o jiide Allahu fattahu onaji o keɓi Allahu fattahu joni noon ngaren kadi momten ngal ɗo alluwal hankadi en dañi Allahu nani fattahu nani on ji
kañum woni ndeɗo haatimere. Joni noon suuɗire wiyeede ndani suuɗire wiyeede goo ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati a wiya jeenayi. Gasi joni noon ko ɗum ɗo mbiyata temen nayi mbiyata e capan jeeɗiɗi mbiyata temedere capan joyi e jeeɗiɗi ay temedere sappo e jeegom. ɗum rendata rokkuma noon ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeegom ay e joyi. ranjide ɗum won ɗo henne ɗum feccete noon laabi tati teskere ko tati wiya goo ɗiɗi tati. joni noon so feccama laabi tati jiya inde nde yalta temedde joyi e capanɗe joyi e joyi hankadi inde Allahu darima fattahu darima. on ji joni noon goo ɗiɗi tati nayi goo ɗiɗi tati ay nayi ne foti jeetati hawri ɗo nayi ɗo nayi ne foti jeetati. ɗum saabi oɗo ha tongu no wiyete jeetati wiyete ko jeetati wiyete. joni a limi wadde Allahu fattahu laabi jeetati mbiyata a famide keɓoyta ko ujunnaje nayi e temedde nayi e capanɗe ay nayi. ɗoni oɗo so sowama laabi jeetati rokka en ɗum ɗo. nden noon an almudo o jangata ko ɗum ɗo mbatta ko ni janga ɗum ɗo nani laabi manayi ɗum ɗo ay ayde laabi capanɗe jeeɗiɗi. on saha noon ngara mbiya ya Allahu nani fattahu ya Allahu fattahu. ne foti ujunnaje nayi
e temedde nayi e capanɗe nayi. teskede ko allahu fattahu cowɗa laabi jeetati. ndeɗo inde a wiyama ko temedde 5 e capanɗe 5 e 5 cowaɗo laabi jeetati. teskede ɗo ko nayi ɗo ko nayi. inde ndeɗo yalti wiya ha wadde haɗani wadde so jippinama ɗum hokkuma ujunnaje 4 e temedde 4 e capanɗe 4. ɗum saabi inde nde jange laabi muɗum. so timmi garta mbaɗa ɗum ɗo. mbaɗa ɗum ɗo. ayi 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 de no foti laabi 22 ari ardi. no foti balɗe ha woni jeetati ɗe. ko oɗo ha balɗe ɗe mbani ayi ayi bal ɗe ayi jeetati. mbiyamo ay subaka enen newdirte subaka e ki kiiɗe ayi on ji nani allo mon nan ɗon ƴetton kadi mbattoɗe nder ñooke mon ene adda uditare. ya allahu nani ya allahu mbiyatamo fattahu ba 4 ha gayna mba 400 ujunnaje 4. kala nde pinɗa adoro fatiha laabi ma 4 salatul fatihi laabi capanɗe ma 7 janga ya allahu fattahu capanɗe ma 4 ya allahu fattahu temedde ma 4 ya allahu fattahu ujunnaje ma 4 uddire salatul fatihi 2 salatul fatihi 20 ari ardi. aɗa golliro ñande fof ha wona balɗe jeetati ma yi hen moƴƴere udditare ɓamtare yajede. yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen yo Allah on gondiɗo ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yo yaali ko Sénégal alhamdulillah do on wassalam. kon tay bi